assalamu alaikum rahmatullahi taala barakatu yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV jam ñalle mon on calminama on juurama on manama on mantama on ñaganama Allah balle juɗe battane moƴƴe caggal ne yettuɗen gueno jurmudere jurmotoɗo jafotoɗo juulen laɗo makko Muhammadu Rasulullah alayhi wa sallam en gari kadi e humnude ade hakkude men e yeɓiyankoɓe meɗen ayawo Pindi TV en calmini fof en juurima fof en calmini mawɓe galle ɓe ono Abou Samba Diop lewlal Pinal en calmini kadi Daoud Moussa Dia newnan ɓen ha ɗum ɗo wawi dañede en gari kadi humnude aadi no mbiɗen ni yentude musidɗo men hono Elimane Gaydo e kala aljuma addande on ndeɗo yewtere janggen Pular en calmini kadi karalo laftuɗo golle o hono Ibrahima Thiombane en calminimo en juurimamo mi hokka konngol musidɗo men hono Elimane Gaydo o salmina bandiraɓe ene payene golle meɗen Elimane assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baba Mara salminama juurama en calmini bandiraɓe heɗotoɓe men ɗo e nder leydi ha caggal leydi en jettiɓe no fewi kadi en jetti mawɓe galle ɓe en jettiɓe kamɓe kala guila kadi ha e jayniyankoɓe ha e ganduɗa hoorema nawgoɓe kaɓirɗe kam foof en calminiɓe kadi en calmini no fewi Thiombane no mbiɗani saladade ɓuuri firtude aadi e kadi yeeɓiyankoɓe pirtani aadi enen kadi en pirtani aadi gam kadi addanteɓe yewtere mabɓe janggen Pular ɗum ne kadi hande kadi en garti en mbi bandiraɓe kamɓene kadi ɓe jarama no fewi Baba Hamad mi artir konngol e ma. eyyi Elimane Allah jarama ene wayno hande gartaten koye deftere ceerno men yo yurmede Allah woni makko hono Yero Doro Diallo e deftere makko wiyetede Dewle Fulɓe eɗen gandi wonno gadoriɗen hanki dewle men hanki wonno mbano ko ɗum o tugni o windi deftere makko wiyetede Dewle Fulɓe e hen damal gotal noon hande garɗen koye ellaji yumma gonɗo yumma noon so yumma debbo ƴameteɗo o wi e deftere makko so debbo resama e galle o feññini ɗon o ñaare ɓurtude nde suuɗaki ko wayno wurtede e gopol Allah on worɓe na ciica ɓesgu mum ngam hulde hoto ɓiɓɓe makko rewɓe gabbitademo e jikku makko kadi so debbo woni ƴagguɗo carowo galle ha hoddiɓe kuto ɗum ina addana boomi mum soyde walla ɓe ndesoyi e tumarankoɓe luure bandiraɓe ina haɗa ɓiɗɗo babiraɓe jafoɗon luure babiraɓe ina haɗa ɓiɓɓe resodirde tengti kadi so tawi luure ɗe gummori koto rewɓe mabɓe goto fof naati e hello debbo mum luure yummiraɓe woni ɗo jottoto ina kada dewle ɓiɓɓe welde saabu tooke jinnaɓe mabɓe dufata e mabɓe hayso eɓe jiɗodiri ellaji debbo e hoore mum so tawi suka debbo ummodima e oñaare ko nandi e gopol Allah woni yafde kaddol ha hoddiɓe gandirimo ɗum bandiraɓe makko ciicat mo on hewani resede e nder leñol mum ɓen kewi resede ko tumarankoɓe so tawi suka debbo ko ñawɗo ñaw ustowu ɗum ustowu ɗum battingu e ɓandu mum ha feeñi walla ko ustare hakkille ɗum fof na haɗa debbo resede e leñol mum so tawi debbo waɗi ella koto bange e ngabdi woni kiite e gandade ina haɗa ɗum resede e bandiraɓe mum ɗeɗo caɗele kalɗen ɗo fof dey e wodde e nder rendo men haɗani en jii
mbaadi debbo e ngari mum ina wona worɓe haa ɓe donkita yiide ellaji makko donaaɗi e paggitaaɗi fof haa ɓurɗo barkinde e leñol resa mo muɓɓa gite mum e dendaangal ellaji makko wuurda e makko ɓe dañja ɓesngu e barke tawa alaa fof ko waɗi ɗum so wonaa mbaadi makko e yidde wodde mo ko ɗum waɗi fulɓe ina mbiya debbo jooɗɗo bonɗo ko waande waɗaande ceŋɗi wonde haɓɓude tekkere ina jeeya e tawangal men hanki to bange ƴamal so neɗɗo jibini ɓiɗɗo gorko o wuuri haa o dañi duuɓi 15 jiknaaɓe makko ina keewi nangandemo cukalel dewel ɓe mbiya ɓe kaɓɓani heen ɓii maɓɓe tekkere nde wonno neɗɗo haɓɓata tekkere komo jogi sembe yeru ɓi miñe walla ɓi mawne gorko walla ɓi ɓiye bappaño ma mo kooliɗa neɗɗaagu mum e neɗɗaagu joom suudu mum o dañi ɓiɗɗo debbo o dañdi ɓiɗɗo debbo o debbo ina jaggana ɓiyum ɓi bandum gorko ko ɗum waɗi hay gooto suusa ƴamde ngeel cukalel so wona tawa o woppu dewgal enɗam so weli ko aljanna ngurdam kono so mettinat ngurdam so boni bonnat koddigal e jiidigal so taƴi taƴorat enɗam so wona tawa jinnaaɓe ɓe ngardini hakkillaji mumen ɓe ƴeewa hoto ko ala ittu ko woodi eɗen ngandi hanki men baasal heewani hadde neɗɗo resde bandum kono en jii ɓe baasal haɗi e fandinde rewɓe mumen ɓe jiɗodira haa ɓe ceerta cokket suka gorko ina rokkire debbo sabu jikku mum e needi mum tawa ko baasɗo kono ma o tinno no feewi nde o fandina debbo makko en jiine kadi ɓe jikkuji mumen bonɗi kadi ɗumen dañje rewɓe e nder leñol mumen fes so debbo jibini ɓingel dewel ñande inde dawra ina heewi wooda bandiraɓe ɓadiɓe biiɗo mi haɓɓani heen ɓiyam tekkere baaba ina waawi haɓɓande ɓiyum gorko tekkere yumma ina waawi haɓɓande ɓiyum gorko tekkere walla dariiɗo darnde maɓɓe ina waawi haɓɓude tekkere faandita e haɓɓude tekkere ko wiide mi nangani ɓiyam ngel ɗo cukalel dewel so ƴamal yonti haa leede min ngara min ƴama kaɓɓuɗo o adda tekkel haɓɓa e jungo cukalel ngel so kaɓɓuɗo tekkere o hooti o haalana ɓe o foti ha hollidde ɓe wonde o haɓɓani ɓi makko tekkere e ɓingel kaari ɓe nawa ñuubordi tekkere ɗum ko ceŋle e nebam e fedande nde huytaka wurwaka e muudo gawri cottandi ko ɗum ɗo woni ñuubordi kaɓɓuɗo tekkere hankadi tawde ɗum ɗo waɗama
kala garɗo wi ina haala ƴamde cukalel ngel jinnaɓe maggel kalanta ɗum wonde won nanguɗo hankadi so wona tawa hoddiro Allah ar woodi e sukaɓe ɓe mayɗo ala ko wawi hadde ɓe resodirde ɗum ne ko hayso ɓe jiɗodirani kamɓe sukaɓe ɓe ko ma ngal hume hayso eɓe ceera kono jinnaɓe ɓe kam ɓenninat ko mbino ko kadi hayso haɓɓunoɓe tekkere ɓe toppitaki so suka debbo o yonti nadde hoɗande ala e sago jinnaɓe kollita haɓɓunoɓe tekkere ɗe wonde suka o yonti resede so eɓe keddi e ko ɓe mbino ko yoɓe kaal so ɓe keddaki hen ɓe nela ɓe goppi yo ɓen ne dokku goɗɗo heewi wadde ɗum ko tawa ɓiye maɓɓe gorko o ko ɗanniɗo artani walla sellani walla won kaɗoje labtuɗe paddiɓe so tawi kaɗoje ngala dewgal humete tan kono fulɓe jeeyi e yawde ƴamal ko ɓuri ɗum ɗo fof woɗɗude so wiide debbo cowiɗo sa jibini ɓinguel dewel min kaɓɓi hen tekkere ina wayno eɗen mbawi hannude ɗo windande men hannde mi hokkitma konngol ceerno mawɗo so tawi won miijoji joguiɗa hen assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi ko noon a jarama no fewi Baba Hammat a jarama kadi no fewi machallah kadi waɗi fayida e ɗum ɗo tan ganduɗa hoorema kadi ne yonanno eyyi sen gari enen e namde men e nder deftere dewle fulɓe woni nde mawɗo Yero Doro Diallo windi yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum namdal men gadandal hol ellaji yumma eyyi jaabol wadde jaabol gadnol wona debbo deseteɗo o tan ƴamete jikanaɓe makko ina ƴame ha tengti e yumma o so tawi yumma o wona pewɗo woni tawi yumma wona pewɗo woni layset woni yumma layset woni bonɗo koddigo on boomi mum keewi ko soyde nde wonno ina tiiɗi ko ɓiɗɗo debbo wasata artude yummum eyyi ɗum woni ella debbo ɗum woni ellaji ella yumma eyyi garen kadi e namdal men ɗiɗaɓal luure babiraɓe aɗa andi fulɓe ne mbiya wonde luure sukaɓe e rewɓe goni luure babiraɓe ha kada ɓiɓɓe maɓɓe resodirde gorko noon fotani nande hello foɓago fof gama gorko fotani wonde kala hello foɓago gama nde wonno so tawi debbo fof ɓi ami tan sa naki ma men amdu gamridi yoɗani ma jasa dinguiral ɗum woni luure babiraɓe e gonon ellaji debbo e hoore mum eyyi so tawi ko debbo ƴameteɗo so feeñi e makko oñaare ŋakkere needi ko woɗɓe keewi resde mo nde wonno neɗɗo jibinta koko yiɗa kono sodata ko yiɗa ko noon namdal men naybal sen gari so tawi suka debbo ko ñawɗo ñaw o taw ko ñaw battingo hol ngun ñaw eyyi aɗa andi mawɓe men ina joguino no ƴeewirta ngabdi debbo adan eyyi so feññini kiite walla rafiji ustare so ɗum ɗo fof rendi e debbo ina haɗa mo resede e nder bandiko en ko wayno kiite en ko wayno rafi hoore en e gueɗe mbaɗe noon ɗum so feeñi e debbo walla taw debbo ko yitere wotere yirata
walla ko nandi hen ɗum ɗo so feeñi e debbo ɗum ne haɗa debbo rese ɗina piñi kala debbo rese e nder leñol muɗum ko noon ɓe mbiya nananomo ko gwaji goram haala o wi so mbomri soli wumi hujjaji mum gayima e ko noon kadi e ganduɗa warma gara e namdal golgal holko woni haɓɓude tekkere eyyi haɓɓude tekkere ko suɓanade ɓiyum joom suudu moƴƴo joguiɗo iwdi moƴƴiri dendaɗo enɗam aɗa andi kala nde neɗɗo haɓi tekkere cukalel dewel tawata kono hooli jihnaɓe cukalel ngel tawa kadi ko bandiraɓe bandumen neɗɗo yahata tan mo jiidani wiyami heeɓi ɗo tekkere neɗɗo gara tan debbo ma anda jikku mum anda jikku yummiraɗo anda jikku babiraɗo ɗum mbiya haɓɓani ɓiye tekkere ala ko ma kolɗa debbo yummu cukalel ngel kolɗa jignaɗo gorko o kadi tawa ko bande en ko ɗon tekkere heewi haɓɓede ko ɗon tekkere heewi haɓɓede e ko noon namdal men gongal holko huula e dewgal enɗam eyyi aɗa andi fulɓe ne mbiya wonde hananuji tati ina goni e dewgal enɗam hen hanani goto ko hanani haalede hanani ɗimmo so haalama hanani wasde wonde hanani tataɓo o so woni hanani bonde nde wonno so boni heewi bonde ko enɗam nde wonno moni kala jingganta ko ɓiyum aɗa andi hananuji tati ɗi goni koye ene dewgal enɗam neɗɗo fotani wiide ne yiiɗi bandum neɗɗo eyyi galle mbiɗa a fotani wiide aɗa yiiɗi ɓi bande sa wi aɗa yiiɗi ɓi bande aɗa kanda ko rokkede sa rokkama ɓi bande nde wona gati hanani bonde nde wonno so boni ne heewi so wona joom hakkillaji ne heewi bondude enɗam eyyi nde wonno moni kala jinggante ko mbiyata ko ɓiyo woni e gonga hay so wonani e gonga hanani ɗi ko tati yo hananuji ɗi tati hanani haalede so haalama hanani wasde wonde so woni kadi hanani bonde eyyi ko noon a jarama no feewi eyyi ko noon mawɓe fulɓe ko yimɓe wawɓe haalde eyyi holɗin sababuji suko gorko ene rokkire nden ɓiɗɗo debbo eyyi adan suka gorko ina rokkire debbo sabu jikke e jikku mum e needi mum moƴƴiri wona jawdi no joni ni adan neɗɗo ƴeewat oɗo iliman ene jikka e muɗum so ko mbaɗowo galle ko joguiɗo jikku moƴƴo ko joguiɗo needi moƴƴiri ɗum ko adan wonno joni noon wiyete ko iliman holko liggoto mete o jogui ko liggey tubak mete mo jogui oto mete mo jogui galleji mete mo jogui ɗum ko joni adan ɗum ko alano kadi ko mbiɗa liggey tubako ille hande liggey tubako hande liggoto won ceerno goto haalno o wi liggotoɗo liggotoɗo taw ko neɗɗo liggotoɗo liggey tubako ene andi ko dañata so lewru maayi ɗum ɓurma wonde neɗɗo tampuɗo eyyi aɗa andi adan kala mo liggaki liggey tubako wiyete ko ala liggey joni koko wakliti par ce que ɓe mbiyata ko joni ko sa andi ko neɗɗo dañata tan kandi a andi no ko a andi bawal mum e donkal eyyi kono noon so tawi guiƴen ganda ko liggoɗɗa tan ko ɗum ɓuuri wonde hewde sutura tintama tan ha mbaɗa étage e joni yimɓe ganda wujjata kalis o yimɓe ganda ka mbaɗowo luhus min ganda ka ɗum nayi bon hankkadi yimɓe ganda ko gollata yimɓe mbiya won gonɗo caggal makko eyyi bisimilla eyyi joni so tawi debbo heptima dañi ɓiɗɗo debbo kanko heptima haw dañi ɓinguel dewel ɗon hol dartoɗo darde haɓɓude tekkel eyyi haɓɓata tekkere ko nene walla baaba walla bawɗo lomtade ɓe ɗo ɓe tawaka ɓe tato kewi haɓɓude tekkere yummiraɗo babiraɗo walla goɗɗo bawɗo lomtade ɓe ɗo ɓe tawaka nde wonno gorgoiraɗo no wawi haɓɓude tekkere kawiraɗo wawi haɓɓude tebbere par ce que ɓen ne mbawi lomtade ɓiɗɗo gorko kaɓante tekkere o jiguino hoolare eyyi eyyi ko noon a jarama no fewi holko fandita e haɓɓude tekkere eyyi fandare e haɓɓude tekkere ko iditade suɓanade ɓiyum joom suudu ko adi ƴamal ina yettine andi ko jogade jikke moƴƴo oɗo gueɗo cukalel jibinanguel iwdi ɗo ummi ɗo
ala sago min mbiɗa taw ngel ɗo cukalel dewel meten jeeyete e galle amen sabu jikkuji mo sabu jibbo babiraɗo donc noon min mbaɗa heɗɗa o hakkude cukalel dewel ngel e ƴammoɓe woɗɓe joni noon woni tekkere haɓɓama ha ƴamal yonta yettinede nde ƴamal fuɗɗa yettinede e ko noon wadde ɗum taggata ni wiyeteno wadde yo ela resa ela gundo resa gundo eyyi ko noon mawɓe yimɓe amen mbiyata ko Kumba Mboolo yo res Samba Mboolo eyyi ko noon ɗum woni holko fadita e haɓɓude tekkere eyyi joni de gaare namdal men sappo gon battinigal holko woni ñamuruji tekkere ñumordi eyyi ko ñumordi tekkere ñumordi tekkere so ɓinguel dewel haɓɓanama tekkere yummum ina addane cengle ina addane nebam keccam ina addane fedande nde ittaka wattaka ina addane muudo gawri taw gawri cottadi ɗum ɗo woni ñumordi tekkere ko ɗon ɗo tekkere nde haɓɓa ɗo e so tawi so tekkere nde haɓɓama joni cukalel jibinama tekkere haɓɓama joni kaɓɓu tekkere o ya haalana bandu men so haalni bandu men wiya mi haɓɓani ɓiyam kaari e tekkere e ɓi kaari joni ɓe ndendina cengle ɓe ndendina ɓe gadda nebam keccam ɓe gadda fedande nde ittaka wattaka nde fedande ittaka wattaka eyo ɓe gadda kadi muudo gawri taw gawri cottadi wonande ɗum hankkadi nde adde ko caggal nde tekkere nde haɓɓa wona ɗon e ɗon tan ala ma haɓɓama haɓɓani neɗɗo o hooti e on saaha nde fuɗɗa ɗuminede e ɗum woni ñumordi ɗum woni ganduɗa ma ko koddiɓe ɓe mbiyata ganduɗa hoorema premier cadeau eyyi ko noon a jarama no fewi Baba Hammat en jetti kadi ganduɗa hoorema Thiombane ene wayde waktuji men gaasi ha laaɓi ɗum waɗi enen kadi a jarama no fewi e tarango e namde ɗe jabtogo foof ande a jarama no fewi bandiraɓe gacci hakke no fewi Baba Hammat a jarama eyyi ko yettude kadi an Elimane yettude kadi Ibrahima Thiombane e kadi yettude kadi dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pine TV enen no mbiɗen ni eɗen ha joni eɗen ɗamini wasiyaji mabɓe ñiŋoje mabɓe ko wawi hen wonde foof so tawi koto taroto tawi koto jaabuji namde ɗe fof eɗen ɗamini wasiyaji mabɓe ñiŋoje mabɓe e koɓe teski hen foof enen wodani en tan ko wadde ko heddi ko kamɓe gandi hen ko fewi ko ɓe jarloɓe jaafo ha saaha goɗɗo inchallah so jewɗe o ñawi jarama